Oh, suka bohol nih. Oh, bohol nih. Bohol nih. Jangan. Ayo. Ayo. Ayo ke ayo. Pulang dulu ya, ayo. Lu ke ayo. Ayo. Desa. Meron kahit na super. Ay, meron. Ilahan mo ba na yun ba na? Hindi ko eh. Ay, payaro. Una vez llama el Lucas del Payero. Ahí rota. Rota. De mi tuyo. Viven las calles con 251. Las calles con 251. Eso. Debo cuidar que la pari.
Baik, kawan apa yang dijepit? Nalengel kan kaca nengel biru jadi mana nalengel? Bukan ada jodoh ada tengku. Sarafana akhirnya, haha, ari ceri. Ate kala kumbara gole ani no Allah. Kamu berido orobo. Kamu berido oramba. Safan, afala ba ide di besi karana gole ani ceri.
Ay, tenge, umbi ama tenge, ojo ni $100, jode tenge, ayere sin, Assalamualaikum. Onon arɓe ɗo ɓe fiiɗu oɗon ñaaga jooɗo ɗon teɗi kono laarɓe kew kono so ɗon tenkani o jakki programme hay goɗɗo waɗoyta ɗo organisé jooɗe tenke laaron sippiro kono si on tenkani o jaltiɗo a mbi o bijiri sippiraɗa fof no goni on tenkani goto fof no jooɗoto wonɗo fansiji Demba Pajero jooɗe tenke wona jakku ƴewo fansiji Ali Ceki jooɗe tenke hay goto wonɗo kala fansi jooɗo ɗon tenko onna ko koɗo meɗen Aliou Ceki ko meeɗaka laare hoɗo hay goto hotono hawjinmo minen jaaro muyen tan de kono min gawjinɗaka ɗum ɗon jooɗe tenke laaron ƴew addi moɗo ƴewɗo saki a moyam on calminama goto fof no jooɗon tenka ko mi Idrissa wi sa on dawɗo jasinanno fofni ɗo alo jaman dawɗa en fooɗi ɗo kala jippirteɗo yimɓeɗon laaro o andaɓe hay goto kono ɗo gaddanen probléme jooɗon tenke minen mowi yaade ha ceehi mi Idrissa wi sa mi yeehi ha galle Aliou Ceki mi heɓani probléme hay goto wonno adduɗo probléme jooɗe tenke ko ƴew wiya si ƴewo saki am goto kala warano mumen ko ƴeɓɓularde on nani wona probléme fuɗɗiɗo arde se gaddiɗo probléme ko enen tan hay goɗɗo waɗata ɗo organisé on jarama on nen tan ɗo mbiri hay goto arta on jarama ay Demba Koyke limi jogu waɗi o wi o warde yero sin ay roda waɗalo wande ɓawo jooɗen tenke laaro sibbiro duruji gari en joɓi kale jooɗen tenke laaro si mbiruma liɓi accu ha yettima ɗo sage maɗo sa yiɗi makko kaare gadda ɗum kaare kala ko jiɗɗa ɗo waɗa no wawi ɗum woɗade kono dere
tege larange o al bismillah ma ay jode tege laran golle yero sinwa ayde fodi mane o ma kana jugale de wona lukali sam garon tonga kaddore ndiyam bawa wonde ke hobe gadde ndiyam because mi wawa do andi jugale ndiyam gadde ba hey lakos hey oyi ko be madini alhamdulillah Ekas, Mauro, ata fulani ni jegi biru me gantranta. Esa, jode tege bille il faut ko miruji jode tege laro. Si mi didi be nakindra tattaro. Esa. Roda, oh no, kan aku huli. Ikas. Siapa yang mau Bateba. I said it German. German. Jode tenge, jara ko ware farfa, sedia la jode tenge. Ala gaje ni meta betenga. Jode tenge. Ko kale jobdon ko kale yimbe fonjobi. Jode tenge ndaro ngewo. En bara hejjude biruɓe ɓe ɗon nder to. Jode tenge. En bara hejjude biruɓe ɓe ɗon nder to. Jode tenge. Yes, sir. Ay batero de ako imbe lampu yo jonde kuirut mesti pitak dah wallahi sabi Allah jode tegi ta o jodi on tegi o ƴetti biro mo bayno yiide ga fladuga mi halana on kan jode tegi hello Gaso mo neba gaso wati mo popura o mo keso hey mbali indium pati indium Rasul hey awar gibar mo do yo guys You're a shit. You're a shit. You're a ticket.
Jericho. Why? Demo begini bi. Awi forward. Demo begini. Era sin Foroseda because they very carried. Yes sir. Oi batero onnati ibe. Gaji mo fendi na nyembeo. Kewno nyembeo. Onare huli. O nyembeo fifi. Yes sir. Agas. Ay amay pura hupa. Ay adiro de mogu vidro. Kecil mencina, ayah bakal lagi udah. Demon, wadai, kau biru mau dah. Wadai, semuanya tu kau bodoh deh. Demon, beri lu kan minggu ni. Osma, ada minggu ni mah. Bodoh. I want respect. Why I have respect you? Listen, hey. Give one away. Bakul. Aku dia. Kata kopet. Tinggi. Bila kau dia dah sepuluh membayar ini. Salah sini lagi nak kopet. Jangan. Esa. Yang mana yang mana? Kata tidak baru hari kata tu ini. Because renda bawa. Iya, di mana bawa ini? Esa. Aduh. Berapa? Jangan tinggi. Boleh yang putar kita boleh mandiri. Jangan tinggi. Anda hanya sepiro bayar ini. Macam ni sepiro. Baru lagi ada ini kalau sepiro orang itu buru. Sepiro kan ada tu. Besar. Nyampe. Ini terus. Ini kan. Memang ini. Oleh Medikonto kok memang ini. Gas. No. Curi. Biru jadi kala bo simpiraka no jodo fansi jadi gaci de kewo. Kala biru mo simpiraka jodo tenka. Biru jadi fo kala bo simpiraka jodo tenka. Ibe be gaci de lambo. Oi biru jadi kena satu dengan joro. Fansi jadi nana kewo. Tadi ni orang biru tanya anak taruh dari bedori. Nari gel mina baca dia gel. Tengki dia mina dari dong. Mate bauron. Esa. Yambi. Ayo. Aha. Orang sojoni mau jadi piro. Jangan taruh dari hati kok kau hori.
Kami masih Pansiji tembak pajero fladu sonyo de tege. Pansiji ari chene. Yoya tege. Pansiji ari chene yoya tege. Aisu andu fido kelas baru. Kakaru bangga kana duko kari botenna. Aru boten. Yoya tege. Mulanya kege. Mukau tege ofuda kino. Bisi korang kan tege ofuda ya. Ya Allah dole detto. Orang kan tege ofuda ya. Ogadi adu ceri futa kita no. Ogadi demo padi futa. Ai dulu. Ai data super. Jore tege. Hete yesu be fora jora. Hete yesu be jore tege. Hete bawa be hau pe ade dina. Jore tege. Ai. Jore tege. Shengero be jore tege. Gas, perlu ada sepiro. Baik, sip. Ayo, sin. Haha. Ayo. Oh, the Chinese. Sarana sin. Oh, the Chinese. Jode tenggelar sepiro. Biru jadi. Becipilari menjoro mimpi fanti jadi darah. Una dari minna ko sipirove. Kachi piral be nanjoro rosolio kala palaro. Rosolio kala chir homo susi chori harawa. Ko chori ngodi sipiro. Sa sora le la wa tut hana sa de imbe do. Chipire. Namma bulgi. Ami hombo munnima.
Rosario jori pewdi hit kala jiiɗoɗo jori pewdi o yi jengi omo suusi Rosa jori pewdi hit minen fodi ko jori wi gonɗi jori ñamde a wari hedde daro seeɗa somi tawima ɗon Idrissa seeɗa ko mbiruma o ɗiɓama accu battero laga eyyi laga Rosario omo suusi coori poori hit mi tappani ɗum ɗo firti o mi tappoye ɗum ɗiɗo firti o o wi coori poori hit omo suusi Rosal homo suusi Rosa oɗon kala mo sippinaɓe no wakkilo jooɗo acca biruji ɗi ka nder jooɗo tenke yimɓeɓe jiya compa o ko ɗum wonɗo e mawɗo ar jooɗo tenku ar gatte jooɗo tenku tenke e jooɗo tenke goto fof no wono on ɗo no jooɗo ɗon jooɗo tenke lagorosi ere ɓuulel jooɗo tenke jooɗe biruji ɗi ɗi ganndodiri coɗata ton Badura ar jooɗo tenku Idrissa gatte biruji ɗi won nder jooɗo tenki dare certe mi ñaagi on jooɗo tenke hono jakke lambu on kewi to nder lambutoɗe lancodire mawɗu jafeje e ɓawo Ibrahima gatte rambiruji ɗi ga jafeje e ɓawo jafede non gasi e pamodirani jooɗo tenki Mamoudou jooɗo tenki laaron ƴeew jooɗo tenki debbo ko yiji Abdourahmane Gasowal Abdou yafo mum jooɗo ha Aliou sippirama noddama jooɗo acca sippire yes sippire ñamdu acca namde goɗon fof no jooɗo tenka saɗo mawɗa wonde tenkaɗo jooɗo tenki mi ñaagi on so ɗum Allah yimɓe weeno jooɗo tenki omo ok ali o heɓimo cippirɗa namdodire jooɗo tenki dare tenki ok ali o nangu aka hey Ousmane woɗo ɗo ala jara mo jaga ɗiɗi ɗe acce wona e yewde o goto fof jagga areda nana goto fof jagga seeɗa jaggede ha goto fof ok gasi jooɗe laaneki jooɗede tenki jooɗe laaron ƴeew wona kawɗine biruji ɗi jooɗe Aliou Rossor Aliou Rosta Aliou Amma Saralo Teka Aliou Bossare Pate Amma yes
masuk ama Adi Rosso boleh lari masuk boleh tinggi Ayo guru, biar dapat. Arpali. Kalau Arpali bisa dia ada. Apa? Jangan sibuk dulu. Jangan sibuk dulu. Sibuk dulu. Apa? Ada nota ke mikro kan? DJ Radio Yerusula. Apa? Apa? Ada Faradir. Apa? Apa Mandirian jode teke, jode. Safa Mandirian adi jode teke. Wala goro fo lara ya bo fa Mandir. Dauda Jasina Sampali Miner. Aliou Balla Kolda Aliou Rosor Balla Kolda Dauda Jasina Samba Pak Mandiran ya Jabe kasih biro Pak Mandiran ya kasih Jore ati ko pato binage Pak Mandiran tak kasih Oke nanti Seran orang boy sipir, orang kate jadi, orang boy sipir. Mononet laren tu, oke, yo, Dauda Samba, Jasina. Samba Limina Sardeva. Go. Dauda Limi Samba. Dauda Jasina. Dauda Ilapto Kiliande. Ombo Susi. Tetto. Dauda Kain Kawarat. Dauda Jasina, go with Dauda Jasina. Rosor Balla Kolda. Rosor Balla Kolda. Rosor Balla Kolda. Dauda Jasina. Dauda Lapi Makilia Gajun. Saya Pujama. Lewatu Dauda saya Pujama.
Rosol balap palda Luminer saya pun tahu dah. Ada Suti Jabat dan Suti Baya Orang Yasin Jari Kade Jarani, Aliu, Jarani. No, Jarani. Fancy jadi merah tu. Rosol, Ali Rosol vio hai gol game dalam. Rosol lepas ni clear deh. Rosol time boleh hidup. Ros lepas ni nak bunuh curi. Jangan jasin, lagi curi. Lam ditos. Jor. Okey. Amari. Jor tak jor tu. Sorry watai bulan. Amma isara walau jega. Amma tundu jega. Suleman joro teke. Suleman wajan teke. Joro teke. No joro teku. Joro.
Thank you.
Gader ka ay ko rasa gane. Yuri ti. Lady Cerno ɗum woni e Aliou Diati ɗum ɗon bisimilla ma Aliou Diati hande a ari ɗo ɗo Lady Cerno e Aliou Diati ko a sabbiyo mawɗo kadi to a gandal kadi e nder Gambie gandal kadi e nder Sénégal min andita hande ko mawɗo hakkude e Aliou Diati e Demba Fado hakkude kono hande mawɗa yogata ɗum ɗon Allah jarama on jarama tigui sabbiyonji mawɗi kawrani hande joni ɗo ɗo Lady Cerno kono noon mbiɗa andi tan musidɓe tedduɓe si porteji ɗi goto fof joɗoɗo joɗiɗo si porteji ɗi goto fof joɗoɗo joɗiɗo musidɓe tedduɓe onon gandi tan onɓe dayide combat hakkude Aliou Diati e Demba Pasoro hakkude Aliou Diati e Demba Pasoro onɓe dayide combat hakkude muɗon walla Leydi Cerno onɓe dayide Aliou Diati saabu yimɓe Aliou Diati ɓe ko yimɓe tan ɓe ƴi Aliou Diati bawon joɗade han si porteji Aliou Diati ɗum woni Leydi Cerno ko bandula goto bawon yiide Aliou Diati ko ardi ko bawon kadi yiide kadi Aliou Diati oɗo wiide Aliou Diati to to Leydi Cerno e ndiwan ɗo kadi ha hande musidɓe tedduɓe gareɗe Demba Pasoro jeeyaɗo ko leydi Gambie e leydi Gambie ɗo kadi ko leydi welde ko leydi Adama Barrow ko suka Adama Barrow e suka musidɓe tedduɓe oɗo wiide ko suka serlaɓe wayi Diomaye Faye président du Sénégal et président de leydi Gambia ande kawren ɗo ɗo leydi Cerno ɓe andi hande ɗum wona yeɓara hakkude moɗon
pas zéro Aliou Thiety hakkunde Demba pas zéro Aliou Thiety ono gandi Aliou Thiety ko biru mawɗo kadi ko kanko wiyetema si Demba jegui hakkilira hoore nde ko witte Aliou Idi Babala. Abo Idi Abo ko mbaɗɗo wonɗo ɗo leydi Ceerno Abo leydi Ceerno o yiwande kono hande kadi Abo leydi Ceerno ɗum waɗade est ce que leydi Ceerno ɓeɗi gandi Aliou Thiety tigi hande ɓe gandi Aliou Thiety Aliou Thiety ɓe yiyaade leydi Ceerno leydi Ceerno ɓe yiitima leygol kono hande rambuɗi waɗi de Demba Fajero Abo Demba Fajero kadi Demba Fajero hande ene leydi Ceerno woɗi de combat o ko mo jeeya ko leydi Ceerno Sara Sabo ɗo o jeeya wallahi ɗum onon gandi ko ɗowite Sare Sabo walla soraɓe ɓeddanɗa leydi Ceerno onon gandi so emini leydi Ceerno ko ɗum ɗum mbiɗen e liddade hay sare wotere waɗi liddade hay sare wotere ko wite cuɗoleggerra wawima cuɗolegger wawima wadde wiyo ɗo ko minen jeeyi ɗo Aliou Thiety Demba Fajero Demba Fajero Aliou Thiety Demba Fajero Aliou Thiety
Aliou Thiety. Pourquoi pas 0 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 Aliou Thiety. Attention. Attention Aliou Thiety. Attention Aliou Thiety. Attention Aliou Thiety. Aïe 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 aïe. Diop. Pourquoi pas 0 Diop. Arbitre. Voilà. Pourquoi pas 0. Donc pas 0 Aliou Thiety immédiat. Donc pas 0 Aliou Thiety. Aku ne pas 0 Aliou Thiety.